Kanko wio hulata, kanko wio fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wio hulata, kanko wio fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Riri madokat wal. Arim dogan ba? Tay ka corona kala. Corona. Birdo do. Yak arit. Aguri tani babe ni an ko dum woni. Aw enquête fo ko. Yi ala ni nar do gal ka hamid ni yamne nar tani gal min ala keddu da. Ana hajam jahan. Haji ma ko jam. Bi banan do. Biba nan do. E ko ngar mi jam. Kon Hamid wonne. Hamid wonne gal nar takini. Hamid anati won chugle je bahi man fo. Ya ses. Antam barkal min yawan ha yen kon an ka gam. Alin sedi ka gam. Min jeerum bam no fewde. No ngarta man galeni. Velani ma. Tiank nyamdi tan ngarta had dog. Dépasse kama arata. To tirnde arata. Kono tanani tan barmi wadi krr tan. Pirti. Ya ses. Adno ko bin quoi. Ya ses nen. Mon cœur. Mon amour. Mon cœur, mon amour, mon cœur, mon amour. Gidelam, vendam. Halandam. Kumetuma. Sabedo wawi mi walluma. Gidelam. Kumetuma. Sabedo wawi mi walluma. Jari? Kuan? Kuan? Hala nam kuan. Ngupan wow. Mi wow kudang. Opam hana mi jata opam ko mi sa do mo. Seguma. Anda. Nah. Ki ko do nyande. Opuya. Ya. Kung gadandam han surprise ngana da hore ma. Or biyan la. Jama ngati. Jama kundude or. Surprise. Bebe, una pointu sama tanga danda. Biento rek potani. Semang. Biento. Semang. No. Ona hawati nyam zon 10 kilo dibi. Biento rek apa rapport na ni yayam. Umi je, ha? Mashallah. Yori. Itu kam se muftu. Bida nun kalna hay god so ni ma. Ala bebe, ana salamata. Fak ni mi haale do mi kadi mi fada hayi mi fu jodi mi haala. Ni bebe usuni kam oruji. Acir non tan. Ana kam ko sento no dañ. Mais acir non tan. Hala wa ko sento no Mais dañ. acir non tan. Ona ko sento yo dañ. Ha? Mi non mi dañ ko sen e dum do. Ah, kon yoftu. Mi yofto to kay. Yes. Ko an haala dum sa. Uwe ba. Dire balde fu. Mi se hima an sa wad no dum gile law dum mi se khatan bebe an. Billahi. Gitto dum ma mofto. Acir ni. Acir ni. Masani. Ada sinap mara TikTok. Yes. Nan yim fuf na yebi. Inshallah.
Belko. Waydum, ha? Belko. Belko. Barke Rasulullah. Kono da waay ha? Kide gore tan manken. Bingel. Am bébé min comme bébé de. Ka bébé, sara ton ngal ko da daji biddu bo. Ko ba ma Voilà. no. Ni debbo. Aftam debbo tan. heddi ko wonko jimmi wen jewtide seeɗa yewtere wande sérieux yewtere goonga yewtere fonde wona hakkunde men ayi Binta o garɗo ñande Binta eyi hani komi jeɗɗiri joom resɗuman ɗum e galle mi ñagarimom tan noon Allah e enɗam e jiidigal e wirdu say ko Oumar so Binta ari ɗo mo gacca galle o tan gusta ɗo koye taw so ari bowal kalta par ce que Binta wona comme no Biba en ni comme no Diary en ni iri belɗon fof ngara ani Binta kam ko neɗɗo mawɗo te en jiiɗa bonnu relation mo e galle o te an goo a jaggani ɗemgal ma a wona neɗɗo jagguɗo ɗemgal ma ka penowo international te kadi aɗa wawi bonnude hakkude am e Binta walla bonna hakkude Binta e joom ɗum noon ñaguimami so Binta naati galle o tan an waɗ off gacca galle o an selli mbimi mbaɗa aɗa selli an haɗimi sel an holo ko gadi an Binta an wona mi aɗa an Binta eyi an ko barkam gaddi Binta e nder galle he ko sababude am nande e wawdemi haaldude neɗɗo yewtude neɗɗo ha jaɓanami an ko dokkoɗa ɗo ñande ko barkam Allah ne siiri ko barkam ñamɗa Binta hokkimo uñaji ɗiɗi oɗo biɗa Aissata hokkimo uñaji ɗiɗi yimɓe uñaji fof e jiira e carton mo dañɗa ko mbabba carton dañɗa somi yihano kalnumi Binta cirki o mo aron o aratano mbiya wonde e so Binta ari ɗo yomi jaggo ɗo kayɗam iwi jeeri fati ballaji an ɗum wona nafigagal an min kay so waɗi no mbaɗɗani aɗan Binta neɗɗo aɗa barkinoro e barkam sa joguino barke Binta yata galle ma min jogui barke Binta ari ɗo min ko barkam jahruɗa sabu ko min waɗi kewam ha ganduɗa Binta si an kewam o saabi ganduɗa Binta kewam o dañƴa occasion haalde Binta ha mbawɗa ɗum ɗo adde so ñiire logima hana lomte yo yetto jungo Nice. Ay mo weltima de. Waaw, trop. C'est non? Min ka jeyaade ne. Min nder bernam mbaɗi maami. Yes. Ah, So wundema bo mo wara ñat. ordinade. Inja. Ordinata. Émotion. Émission. Ah. Hande noon jiɗnoɗ jewtiden. Par ce que min e ma en cuddirta haydara. Yes. Tere en ndi min an bonnim. Ka ƴettude mbaɗɗa kam bébé tohos. Ah, ka bébé, awana bébé. Eh, Ka bébé Vraiment. ko an ko 2 ans dañ dawana. wallahi Yes. c'est ça. Joni noon ɗum affaire goto baɗɗo sérieux jiɗimi jewten. Ha? Te min kala ko mbeɗa waɗa e gurdamam jiɗimi haaldude min ma. Ɗum woyi wayde fof tawi ko welam ko noon tawi ko mettere ko noon te meeɗa haalandem jeyɗa walla gantinɗa Dañ ta. wallahi Dañ ta. waɗi joni noon Ah, no. Nouvelle bedroom hay goto tal ma. Hal tan. Ha? Wala mi wada compte 1 2 3. Ara ko. Bébé hal. 1. Bébé hal. 2. Bébé hal. 3. Ah. Hal bébé? Woni amaya. jiɗimi ko wadde sax miɗa ɗum waddi Woni. mbeɗa andi tan Allah yamri eyi E joni ko woni halam. Allah wi sattu numéro res debbo a resat so dañi 25 ans res so yonani so dañi 27 ans ɓeyda so yonani so dañi 30 ans ɓeyda so yonani so dañi 31 ans Joni ko kalta ko hoɗum rapport dañi e nouvelle o. O rapport. An mum jew? c'est-à-dire Ko Allah wi ko an bokkani hen. min mbaɗa yettude min poɗɗa yettude an ko jettanma min addi min Binta waɗi programme am ha Binta ari ɗo an min addi Binta sa addi Binta ne Binta ko am ari arane ma aɗon kaldu man eyi yaltu hakkude mi Binta
an yaltata hen non ya sengto bintu senga men tek sengto e bintu non Hey. an sengto Ko hen wir kal ay ana fi bi haram Allah wiite wallahi Billahi kana fi bi sa renakim barki nana Allah wiite wallahi mam ñam hay daro ko ndeni mami non Hani. hami hay daro ko bintu ya ndeni sellum an huwat bintu sel bintu an huwat ɗum Sele ɓen ƴettani. eyyi bintu ko waɗa ko nafi non ko nafi ko ala e mon tam nafi ɗum nani wulango woto sappo e goo ujunere wona lawol gotol hamid min nafanim ko nafɗa an hoɗo ñamata ñande fof i ñamdu nan jeeɗa naɗa nder fa ñama Sa ñama. min ndar kala ɗo nan men ndar Allah on seedi maɗa ni eyyi ande nde yimɓe mbaɗat ni galle ma miɗa nde yimɓe garata galle ma mbaɗ ni Allah haajan taw so Allah haajinama waɗi haajani ha joni Eh. aɗa jogui hakkille aɗa jogui doole Ay, ƴeew hamid guel nde sem nde waɗanta nde dépasse eyyi joni ɗum ko sel losi joni noon ɗum ko losi wonan jibinim Eh? an jibinim jibinani an jibini joni jibinɗa kam jibinani mino jom tan jiɗi regus la ilaha illallah an Mino felat jom. ana joom jiɗi regus an mawniɓe joom tat baba so mer sanam ɗum wiyata ka penawde a wi noon barkal so mer sanam miyam ka pino joni hamid joni haala ka fof juuti min jeeyi gallam bottaram hande saabi Allah tan yaafa amen bottani ala ɗum kam baba fenani maate ha paari ɗon ummima place am to ɓuddi ara garma ɗo gam ɗum bottade motto kay e mbimi wardemi e wottade ko ɓuura baba oppo mottonaki e mbimi ala an wardemi tan ɗo joni mbar Allah oppo motto ƴew ɗum gonɗo ko keeɗu Allah sirmo ma e heeg Hande- wallahi hande jogru ñar gummanin place to hen gam yidde wottade biba hamid waɗ se hande tew min de saabi Allah tan yaafa amen barkal baba tew billahi tew kono yaafa amen Allah wiide wallahi wallahi yaafa baba amen argat siba yaafa amen babay baba demoto demoto biba biba bab sibal yow bab sibal way menam sibal yow handere barkal handere noto handere hande tan gottoram hande haadi battare mi hande haadi bab bab sotti barkal yow mi yafam yerlay mi yafak yerlay battare ndi son ñamide yon dorinde lakara eyyi yon dorinde lakara tadde lakara an kambo an ponɗo hande ñama saɗo Allah jaɓi gasi ko ñamanɗa o galle gasi an yer botte tan garta para tan aɗa wawi puccu jarɗo doro Resde ni. An ore sa aɗañi bakar sa. Parce que bin tan fonoɗa resde. Bin tan goto. Allah windima ko min tan jaari jom jaari. Ko ɗum tan. Kono man mi négocier ha ɓe ka woni complément tan complément rek joni ha joni hakkundame binta won garnoɗo ɗum e ñande garnoɗo e jalde e olu e sarako suude ko on kamanoɗon ko moƴƴi ko billahi ko moƴƴi ko ko jogui ko diini ko jogui ko diini ko heewi ko diini jiitam ko ɗon e ko waw ko rokkirdi haalis ok ko jinnoɗo ndesan aɗan kanko neɗɗo moƴƴo ala binta neɗɗo moƴƴo bima ok e joni noon jiɗnomi jewditen tan haalde ɓe an ha yo aɗa ɓeɗo tourne autour du pot haalata ko sa jinnoɗo ko jinnoɗo restan hanga jooɗo mbima e sa yetti mi waranma ɗo jooɗo he do mbimi yawno jeeɗ min mbiɗa jooɗo mbima e an ko mbiɗa a resat mbimi ko a resat jeewam ɗo a resat an a hanga kani joni mbaɗɗa engage mbiɗa a resat ko ɗum mbiɗa ko an kaldanmi non mbimi resat aaw mboɗa andi haal ya lufti kam ɗum haal mboɗa andi haal
jokki hey jokki yo an an hanga sa wana ka bado angal adu do katrim fam jewa awo jew mu warat ma maya goto lawo ko do tajan wana anani kam wana anani kam wi wana ya ni tam hayna ko tan dan tajan ko sujuma jew jitta sizo ko les jittan ana anda ana hanga ade hajuna anda kam min buri ma hangid labi tembe ana hanga sa ya wade ko ma jewa si ala fulala an ko mawanda hore ma ko mbawanda hore ma mi ya adu kadu jot watu dum do ya min ko dum putti taka ko dum putti taka watu do jab hala takrim fam kan seminan tidu mi warat ma anen jit mi warat ma do taja bagu suji ma mi weddo ma mi jew an mena an buri kam hange do wal an hoda jewam jetta sawawi jakkado anen sawawi jakkado pusko pusam to pakka woni ni mustun do pakka ni yaw katrifa wona agilna ne hajo mo ama no fu yiri ko funtunda kam mi no funta kam e o katrifa fare mi waxat mi ko mbade mi ko mbimi ko dum badani ba ko sujum ko tajani hanga ka non ko min bul ma hangit la tembe katrifa pour holdo wulde sax dafa raja nga gonda ko yewade sax ayi de odo beri anta may rek gonda rek indi sel wala salamata min andi en dañi ko metti men nak de trop sax mais min andi dañi ko mettuma ko no feewi ndax jiru do mani kala man dañ ko mettuma jinnomi non kalko wama musde e problème o jawtul fof tega ngo jungam salamata min biba kalko mettuma problème ettu fof tega jungam mami reglo dum tay binto en do mi yi'an nattade way ñani fu naati o galle ñani fu naati nder ngo wura ngo jungam nisga ma andu en dara te fof non ko min regla dum mi yida hay goto yo reglu nder wure wana an wana jaari min biba ma reglu fof dum sen ngoppiri dum ni wonat ko weebi parce que en liggata ko liggoton en ko gila avant hombo andatira joom soxla ar immo lagde dawa joom mi yakko dum mi jabata dum min biba te fof nak an yo jaari jidmi ko gatton mo jungam mi regla dum min de ma part personnel mi regla dum tan jinmi mi yida goddum dum tan jinmi yakam Oi. Bida, mi yalta problème hakkunde jommi Bintu. An ma reglu. Anga si tawino wol ko mbawda. A wadanat hoore ma. Ka bawda hada régler problème uji. Réglu problème ma ha para. Pour da lijide problème goddo. Réglu problème ça veut dire Ana aduna o fu am buri dum hewde problème non. Te ani jaari gonɗum tan ko yawade mi gila o probléme waɗi ha joni goto e mum fof nana sort
goto e mon fof nana onon mbañi tan wuyɓe e nder o galle goto fof na ara salamata nangam salamata ni salamata na ko mbatton ko ɗo wona intérêt mon wona intérêt min kay di moins ko intérêt mon jiilotoɗon hen ko ganduɗon e am jiɗɗon oy ete temps mon no feewi ay min 2 heures du matin sax min ɓuri ɗum ñibbidde ɗo ala ko guittata ɗo goto fof yo règle probléme mum hakkude joom e Binta e hakkude joom e ma ɗum ko probléme mum onon kono min ko potmi réglude ko hakkude me joom ɗum ko probléme am min goɗɗo ko foti o réglude hakkude me joom ɗum ko probléme mum goto fof joom ko gorko mum anani ko kalantamami ko Salamata an ko cuhlumi ma ko cuhlumi tan ande ma an Salamata mi sohla andama e dara ay sa yi garmi ɗo joɗɗu mbiɗa haaldama ko o probléme tagi anani mbiɗa andi minama en mbawrani te en perta wawrude par ce que mbiɗa andi ɓerde ma laaɓani an waɗani kam yini ko moƴƴi ɗum kam mbiɗɗum andi fof e ɗum gandi an ko mettuma ko o galle ko gonɗumi ko joom mettuma ɗo e ko garmi ko ɗo mettuma ɗo waya mayat tan wawi ɗo ir fu mbo dawɗama yiyam ɗo mais sa yi gar mbiɗa haaldama wona haydara de taw wona wonde sukkude anani probléme o ni no wayi yaari probléme enen fof ndentiba enen tata fof ɗum tagi jinmin arde ɗo mbiɗa haaldama mais si wonani ɗum a tagata min tel fa mbiɗa haaldama min guila garmi suudu ma ɗo kam riwo ñamma parme ma ñamma gandumi an ka criminel anani ay haɗa kam joɗa aɗa wiya haɗa kam haalana korko jiɗɗa no naɓa am min ka naɓanme ma an ka naɓanme ma huɗu an mi wasi an ka naɓanme ma Salamata aɗa jippin hoore ma ɗo ɓuura ɗo hay goto anani ko kalanmami ko ɗo ɓuura ɗo hay goto ka debbo ni yi woɗɓe ɓe nin goroɗa ɗo debbo joom noon min gonɗo rewɓe joom anani ko kalanmami ko jinmi ka jippina hoore ma podda yimɓe ɓe an ɓuura ɗo hay goto an woni homo an Salamata mbiɗa min komi il est temps an laynoɗa hoore ma an mbiɗa min komi bonɗo moƴƴani mbimi ka bonɗa ka criminel eyyi c'est bon min kam nden bonmi nde gandumi moƴƴani ngol gandumi hooram mi natani hay suudu hay goto e mon mbiɗa sorte mi yahani hay goto e mon an nder suudam aɗan toon somi jooɗima aɗani ara Salamata ni Salamata na ara wa sengtademi onon cengtoɗe ham ŋaaɓe kunuɗe mon mi yana mimami soppiɗe haaji mon si wonano mbaɗon no mbaɗmi ni considére on mi wonani e galle par ce que mimi considérani mon onon ko on hypocrite faux personne woni onon ayi ko kollata ko ɗo wona ɗum woni nder ma ay min a wawa hebde ni ko jahata ko fof mbiɗa andi ɗum an ɓurmami yiidude foftin hoore ma ko ɓurmami yiidude jippina tension ma o daña jaam seeɗa mbawa wondude gorko ma mais an kam chaque jour hadar an kam mbar jaam feewe ma an addan jaam seeɗa an nde ɓerde ma ko woni hende min ka kalanmami ko mbiɗa boni mbiɗa jooɗi mbiɗa haaɗi e jondam wadde ma maayi heure fo mo dawɗa probléme mon heure fo mo dawɗa kaɗe bagasuji mon mbimi goppon kam mbimi wadde ma maayi heure fo mo dawɗa ma ɓuuri yoor an ɗum tagi ma fojde an tagi hoɗim dañde ɓandu an manam an a yiɗana e goto jaam min kam min ɓurɗa andi min kam min ɓurɗa andi ɗum andi jaari sabi ɗum wawi waɗa négocier mais min kam mbiɗa andi min ɓurɗa andi wawi min guurɗa mayɗa heure fo mo dawɗa ma yiyam ɗo min ko itti kam ko muudi tan addi joɗɗini kam ɗo he ɗum wona cahande ala fayda di ami ala fayda kay tay noon murɗo hoore mum ittiri hoore mum leydi e leydi ari jooɗi ndax debbo wona yumma wona baaba hay goto rewane ma ɗum ko ñakkere fayda an ala fulla ala fayda ta biba haala ka nana heewa anani sukkoɗomi wona mbiɗo ɗon ganda kaldo e mon an mbaɗa andi mi hulanima jippin tension ma o min saɗa halda am ko seese kaldirta am ay jaari mbattani ɗum moye mais min mi hulanima mi ruuɗakima virgule anani ko kalanmami ko ko itti kam ko muniten addi kam ɗo nak ha je suis fière si wawi ɗum watta mi watta ɗum te ɗo ko joɗɗini kam ɗo ittita kam ɗo an ma maayi heure fo mo dawɗa ma yiyam te an sa min waɗɗo min o jooɗo ɓe laydama an ganda ka manka kunka a wa'ani rewɓe mbayi manka kunka wayata kono mani a wa'ani rewɓe leydi e leydi ma gorko ala fulla ala fayda wona yumma wona bamma wona bande wona hay goto an kay ñakkuɗo fayda wayata kono mbaɗa ni min kam au moins komi muraɗo gaddami ɗo e ten ɓiɗɗo no dañirɗa ɓiɗɗo ni de mi yiiɗa jibinirde noon an ñakkuɗo fayda o aɗa rewe worɓe tan aɗa wiya an gonɗa ko wonde cagadeɗaɗo aɗa yiɗi worɓe ha Allah bonnuma cam ummona ɗo ha muri tan donoɗa wolisel ma jagar gara joɗɗa ɗo gara gona ɗo dañde mo kala an mimi waɗa mimi nawlakimo ni fayda no fewi